weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jowol to teccal to awoynata to jingue jeeri to jeeriyel tumbere to mareysa to lojol to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiiwa to tufde makam to jabal julliji ko on takkusan juula ha e nder galle elhaja oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to gurala yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie catala tajour holliri tigui fuɗɗima altine hanki o projet ji mawɗi no fewi e nder zoyrat tawa jaaru mum ene qiime ha 20 milliards taw ko haalisa ogoya e limore hinde nde to leydi Sénégal ko alarba janggo Macky Sall e gouvernement mum wonɓe tourné mumen économique e nder région de Kédougou ko alarba janggo ɗum gasata ha laaɓa yoga e lundiyankoɓe noon kolliri tigui ɗum ɗo ko wona tourné économique ko tourné politique to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde dendagal wuro kiidal eko taari ɗum kala arti ha laaɓi e juuɗe mabɓe kedde Afrique ma en ketto robino musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa to leydi France jen to leydi Russie to leydi Palestine ha to Israël bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren facciren aadi bil aadi salaɓe aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadidiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla e donowal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni omo safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah ne luɓrimo gandala e mbawka yaltinde dendagal mborosaji yoga e mborosaji tawteɗi nder reedu neɗɗo tawa ko mborosaji walla rafiji ɗi neɗɗo foti oppirede o rokkuma leɗɗe so tawi a waɗi no wirmani dendagal ɗin mborosaji jalta ha laaɓa ha jira guite ma tawa oppiraki reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji kewɗi omo safra rafiji kewɗi ne jiiɗa sirola omo jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 13 rafini yalta ma ha laaɓa fannu garɗo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe fodde 19 rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani rafiji kewɗi ma yalte maɗa ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yarane rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewɗe kala ceerno Djiby Sy ene safara rafiji kewɗi taw ko rafiji worɓe rafiji goragu guila yawɓe yitade koye men ha yawɓe musidɓe tedduɓe ha jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni jiya golle mum ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓde reedu malaɗo woni so tawi wayannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona noon taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni jano borgala walla mo seydineji bahlidi hoore mum ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko inde ma inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ma ha o mbiya yoni kala jiɗɗo waɗnede listihara noon to mbawɗa wonde e leydi e continent kala to mbawɗa wonde listihara ko ujunna ko temedde ɗiɗi walla ko temedde nayyi woni tigui 2000 francs medde nayyi mbuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu guya ceerno Djiby Sy ne jogui numéro mum Wave e numéro Orange Money koye o numéro ko numéro kadi numéro makko appel so tawi a waɗi hen haaliss ma yetto ha no hannirta ni numéro o mbatta ko 78 128 35 98 ɗiɗi numéro makko WhatsApp ko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222
47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne jogii base e nder Nouakchott base makko ne golla hano ha yetmini tawiɗen min yii ko bawɗo golle ɗe ene wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agname Siwla galle makko ne tawi Dande Goudron so tawi ummiɗa ko Wourossogui aɗa fayi Dakar ko damal galle makko ndewata so tawi ko Dakar ummiɗa aɗa fayi Fouta ko damal galle makko ndewata ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɗum mum kala to mbawɗa wonde e leydi e nder Sénégal e mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe maɗa hay sa arani ene wawi yettade ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mumma wonde leɗɗe kese pul ngari ɗen leɗɗe noon ene wajje ko ittata ko seero dendagal wonduɓe seeroji leɗɗe ɗe ittata ko seero ha laaɓa itta dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu neɗɗo ha reedu mum hicciɗa ha kadi ne safra dendagal rafiji gorago e rafiji baydi noon kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kese mbaddate koye e jippata ko seeɗa mbadda e ataye ɗen leɗɗe kadi ene kecciɗina reedu ene ɓeyda gorago ene ɓeyda ndewago ene itta kadi dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu neɗɗo ceerno Djiby Sy kolla abɗo reedu malaɗo woni mbadden dendo faade makko gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to korodinnooro ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma gorel te ala effet ala rewam a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa heewɓe hutortoɓe gorel te kolliti gila tan ɓami yarde gorel te dañi heen aafiya mawɗo no feewi heewɓe heen fonnoɓe oppirade yogay ñabbuji woni heen wurno ko poɗɗe kono hannde o ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ene safra yogay ñabbuji jangtaɗi eɗi jangtaka kala an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu wuloru jaaɗoru janowo joguiɗo diabète yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te ma wi alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi kotori sa tol gonɗa to galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo Madina Gounas Amadou Sambalo ha to Tamba kala 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Galoya e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Ismane Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men eɗen daña jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam hire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawbaare sappo e nayyi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati talata nogas e jeenayyi dewa mawludu hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi caggal fergone laaɗo men sallllahu alayhi wa sallam habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sidi mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate wosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou hono noon mbiruɗen gardiɗi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen Abdessalam Mohamed Saleh kañum woni ministre de l'économique et du développement durable o joddima altine hanki o e délégation français naɓe taw ko délégation mawɗo no fewi délégation noon ko ɓeɗo tawate e muɗum hono ambassadeur joɗaniɗo leydi France e nder Mauritanie hono Alexandre Garcia wondude directeur bureau de l'agence française de développement e nder leydi Mauritanie hono biteɗo Benoît Brest wondude e directeur régional de l'agence en charge de Sahel hono biteɗo Bruno Leclerc wondude président par intérim des cellules du Sahel biteɗo Benjamin Neyman e wondude chargé des projets de l'agence en Mauritanie hono biteɗo Alexandre Pedro ko ɓeɗo tigui ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay e jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude leydi Mauritanie e catal ngal e sodden tawtora yewtere nde noon directeur général des finances et du développement économique au ministère hono biteɗo Mohamed Salema wula nani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen délégation générale de la solidarité et de la lutte contre l'exclusion woni Tazour catal bitegal Tazour ɓe puɗɗima altine hanki o projet ji mawɗi ne fewi taw ko ɓeydoji e wuuro Zoyrat ngo e ko taari ɗum kala jaru projet ji ɗi noon ene qime ha milliard uji tati to bama ene qime ha milliard uji tati taw ko ugoya e limore yinde nde école aji noon école aji wonɗi e sanitaire uji kala mbaɗama toon inauguré tawi koye gardogol mawɗo Tazour hono biteɗo Hammadouna Wula Ahmeda kañum woni délégué général woni gardiɗo catala bitengal Tazour e nder projet ji kessi ɗon ɗiɓe ɗamini wadde toon e oɗo saaha joni tawe hen mahgol temedere capanɗe jeenayyi e jeetati taw ko logement e nder wuuro Zoyrat ngo woni tawe hen kadi jokkitgol école goto tawateɗo e nder wuuro ngo wondude kadi e dokkirgol toon kene qime ha ujunere e temedde joyyi carte d' assurance maladie woni kanama e peccugol haalisa kewɗo kene wona temedde jeeɗiɗi famille mbawi tigui rokkede feccirede toon haalis taw ko ɓurɓe jojjude wondude e ina waddude kadi inauguration école goto taw on école ene tawi hen kalsuji jeetati ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ambassade leydi dowlaji dondude Amérique nder Nouakchott ene jeertina dendagal ɓesgu mabɓe kala ndeɓe ndentotoɓe ɓeydo rentade ɓe mbaɗa évité nokkuji to seppoji mbaɗete kala saaha ɗina seppoji noon taw ko holliroɓe mette mumen ko Israël woni torlude aɗa saaha joni Palestine ha tengti Gaza naɓe e hollirde kadi yoga mabɓe hollirde wonde tigui ko dowlaji denduɗi Amérique ene mbambi leydi Israël ɗena gueɗe omo wiya tan kamɓe ambassade o omo wiya noon ɓesgu mabɓe mum nde ɓe mbattat hakkillaji no fewi e batta hakkillaji e mabɓe no fewi e oɗo saaha joni e jayndeli leydi ndi guila e radio ji ha e téléji ha e jayndeli binde ɗi kala ɓe mbatta hakkillaji mabɓe kadi kala réseau saaha e réseau sociaux ji nder leydi he beele ɓe ganda kay kewe e joljole taweteɗe nder leydi he beele ɓe mbawa ɓeydade e rentade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen colonie Mauritanie naɓe wonɓe to leydi Guinée Conakry woni diaspora Mauritanie naɓe to Guinée Conakry ɓe namdima laamu leydi Mauritanie nde udditantaɓe toon to Conakry toon ɓe keɓat toon ambassade walla ɓe keɓa toon consulat général général ko ɓatake noon ɓe bindi e mbadi communiqué ɓe kucciɗi noon koye jagorgal kalfinagal gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministére des affaires étrangères colonie Mauritanie to Guinée noon holliri ena weltini no fewi laamu leydi
leydi Mauritanie e darnde mum e golle mum paydude no fewi ko wayno kay kala saha artirde ɓen taw ko ɓe cellani walla famɗuɓe doole yiɗɓe artirde e kala saha kadi nangateɓe ne cokoy toon laamu Mauritanie ne heewi artirde e jomum en kadi e kadi ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi e golle laamu leydi Mauritanie ko nangi kay ɓen wuyɓeɓe ɗiɗo ɓe hinde braquer uji taw ko yannoɓe banque mo hinde BPM banque populaire de Mauritanie dognoɓe kay natoyi ha to leydi Guinée Conakry laamu leydi Mauritanie dari ha ɓen mbawi teɓede gartirede e nder Nouakchott ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Ousmane Sonko maire mo Ziguinchor o ruttima kaso nayimo e ñalawma hanki o nayimo altine hanki to kaso biteɗo Cap Manuel ko député Cheikh Thioro Mbacké kañuma ɓayini kabaru o wi noon ko altine hanki jamma Sonko waɗa transféré to kaso to o haɗani ɗon tan o holliri noon oɗon transfert hay médecin personnel woni tigui docteur Thiafrowo keeriɗo Ousmane Sonko tintinaka ɗum ha joni ko leydi Sénégal to Kaolack jaten to Kaolack to pont biteɗo pont noir o ko accident kulɓiniɗo waɗi toon ko camion umminoɗo wuuro Kaolack ko kañum tigui felmi toon moto Jakarta jollunoɗo sagataɓe ɗiɗo umminoɓe wuuro men to Daban ene arnoɓe kay wadde tigui kursiji mumen wadde kay ƴewde gueɗe ko coodi e nder Kaolack ɗiɗo wonnoɓe dow moto ɓe noon kamɓe kala ɓe mbarmino hen barmanɗe musɗu no fewi ɓe nawama to hôpital régional mo Kaolack toon noon e juuɗe safroɓe hen goto biyetnoɗo Michel Diop en yarano duuɓi nogas e jeetati on wasi hen fittane mum toon e juuɗe safroɓe hawri eladial goɗɗo ne wiye AD heeɓi safaruji mum e oɗo saaha teskama fuɗɗima semorde ne moƴƴi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen suka debbo étudiante jaarowo e duuɓi nogas e goo horsi dendagal compte goggo muɗum to goggo mum compte goggo makko taweteɗo to weewa e compte mum taweteɗo to SGBS kala ha to Orange Money kala o horsi ko ɓuuri hewde hen o yaadi hen goggo makko o noon kañuma ne himo gay guilomo famɗi ha watti janggude ha yetti koy ko wiyete université kanko suka étudiante o noon ko chauffeur goto jokkodirnoɗo e makko tawi ne jogui nate makko photoje makko to ɓorti ha laaɓi e vidéo ji makko no ɓorti hano jibinira e kala saaha noon noddamo waɗamo ko wiyete chantage woni hulɓinamo so tawi kaya rokkani kam ha sabba naggam komi carowo natema e vidéo ji ma e réseaux sociaux kala goggiraɗo o noon mo haaliss mum ñama wiyete ko Bintou Wahaba Faye ko jonkaji kañum tigui ko on goggiraɗo noon ko kañum tigui woni mo haaliss mum ñama ko kanko goggiraɗo o noon o holliri tigui wonde kay haaliss makko ko hiko teska ko itta kay ko suka debbo o horsi e compte makko guila to weewa ha Orange Money ha to banggue SGBS kala foof ko teski ko 2 millions 700 000 francs CFA ɗum woni e kala saaha ko suka debbo o étudiante horsata e compte makko gam kay deƴƴinde on suka chauffeur biyeteɗo Abdoulaye Melo Samba mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko gendarmerie mo Colobane noon taw ko brigade de recherche kañumen tigui kalfinanno oɗon enquête suka debbo o noon e chauffeur o kala e oɗo saaha joni en tawi tigui en mbaɗama déféré yesso parquet ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni gouverneur mo Diourbel ɓe dokkiri tigui coktirɗe ambulance kesso pulaar jaaduɗe jamanu mo dernière génération tawi noon jeeyi ɗum ko hôpital régional mo Aris Lupke ambulance o noon ko ministre de la santé kañum addani hôpital o hono biyeteɗo Ibrahima Fall holliri hen weltare mawde no fewi o jarni laamu ngu kadi o jarni kadi oɗon ministre de la santé ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jento Grand Yoff bebbeyel walla mbiyan cukalel toksel biyeteguel Mohamed jarawele duuɓi 5 ko kañum tigui wujjano to legal mumen to Grand Yoff Aravata kanko Mohamed noon mbiɗen jogui ko duuɓi 5 ko yesso école mabɓe ko ɗon tigui guela wujjano ɗon guela biftano biftiɓe ɓe noon hollirama tigui noddino bamum cukalel guel ɓe namdi bamum cukalel guel rokkataɓe 1 million 500 woni million e feccere so ɗum ala kay ɓe dokkita cukalel guel guel ɗon cukalel noon Mohamed mbiɗen duuɓi 5 guel yitama eɗo saaha joni e guel arti e juuɗe jinnaɓe
kelam ena jenana ko non so tawi kay ma jinnaɓe joɓi rançon mo 1,500,000 walla ala ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen jaydi yanke mo Walf TV biteɗo Pape Sané o wiyama teeb kankone on nanga ko sanga 17h woni 5h kikiide caggal kayde o ummino émission télévision biteɗo kepar gui ko briga ko dadiɓe noon section de recherche kañumen nanguimo en keɓani noon andude tigui rigui holko nanguira o keɓani tigui o gaynuno ko gayni émission makko tan o tawi auto gendarmerie ene daari tigui e damala ene fadimo damala Walf TV ko ɗon tigui ɓe jollimo e auto gendarme ɓe he ɓe jaɓani tigui ha o ƴetta auto makko ko toon o ɗacci ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horejo leydi Sénégal e gouvernement mum kala guila altine ɓe goni tigui koye tourné mabɓe taw ko tourné économique e nder région mo Kédougou ko alarba janggo noon ko alarba janggo o ɓe jofnata oɗon tourné hono Mimi Touré walla mbiyan Aminata Touré men ɗo wonde hoore jaggoɗe e laamu Macky Sall laatiɗo e oɗo saaha joni goto e ɓuurɓe kay salade lundade Macky Sall o holliri tigui ɗum ɗo wona tourné économique ko tourné politique o wi tigui Macky Sall woni tigui koye ruuma jarrimo woni campagne électoral ko hen Macky Sall woni o wi noon kanko Mimi Touré o erima Macky Sall noon e dartitta ɗum ɗo o ara toppito kay laamu makko heeɓo kay ko fate cogguji ɓeydotoɗi e kala saaha tidde nder leydi he o haaɓo kadi ɗeɗo ɗanne suuɗeru e kala ñalawma ɓeɗo sagataɓe joloɓe ɗeɗo laaɗe mbasoɓe pittaɗe men e nder maaji e kaɗɗe o wi kadi to Macky Sall heddinoma to o wi kay Macky Sall ɗo kay to ala ko heddiri so wona jonte seeɗa e laamu mum gonɗo e cilciltir laamu mum wona joni kay wawi ittude caɗele oɗon région biteɗo Kédougou ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sénat woni commission électorale nationale autonome ko cotal halfinaɓe ko fate soggoji e nder leydi Sénégal commission kesso noon cuɓaɗo taw koɓe sappo e ɗiɗo sagata kamɓe kala altine hanki o sappo e tati lewru jolal 2023 kamɓe futaɓe darima yesso président du conseil constitutionnel ɓe gondi woni ɓe prêté serment woni tigui maɓe gollo golle mabɓe moɓe gollo golle mabɓe e moƴƴina golle mabɓe kadi ɓe gollo e dow nunɗal ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali paaden fa to leydi kadi keɗana jaato leydi Mali jen ha to Ziguinchor ciftorena musidɗo men sehli men ceerno men Amadou Isaga keɓe ɗon ɗemde Allah jurmotomo yaafoma kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina senumima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗina faama ko force aux armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe tetti wuuro kiidal ngo ha laaɓi oɗo saaha joni oɗo saaha joni kamɓe ɓe kolliri tigui wonde kayya wuuro kiidal ngo ko sous contrôle en tawe tigui e juuɗe mabɓe duuɓi Sénégal juuɗe sappo joni ko kiidal tigui koɓe waɗi fof ko waɗa tigui pooɗe duure hakkude mabɓe kay e pelle seɓɓitiɓe e pelle joguitiɓe talata hanki talata hande sappo e jolal kidal arti ha laaɓi e juuɗe laamu leydi Mali hono no holli kay chef d'état major général des armées ko kañuma ɓayini on communiqué ɗeɗo balɗe kala noon ko pooɗe duure mawɗo wonno hakkude fama e pelle joguitiɓe ko wayno kayno seema e pelle goɗɗe oɗo saaha joni noon hollirama tigui ɓe kolliri tigui wonde wuuro ngo arti ha laaɓi e juuɗe mabɓe ɓe mbaɗi erago noon faade dendagal ɓesgu kiidal naɓe kala ne gartata hakkillaji mabɓe mbawa deñude hakkillaji men jooɗo kadi haydara ala ko heɓata ɗumen so wona jaam saabu kay fama ma darano doole mum ponno gam rende ɓesgu kiidal naɓe kala kañumen e jeeyi mumen kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to mima to leydi Mali roɓino kabaruji men donge Afrique man ketto musidɗo men simi Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ghalii Abuu ko tunguɗen e kabaruji donge Afrique e ñalawma hande o taw ko mawbaare sappo e nayyi lewru jolal ujunere 2023
ene wayno leydi hono Mali ha hande CSP ene jokki kay hono contrôle de kono wuro ngo mo Kidal o kono kombaji ɗi kay ene jokki toon hakkunde maɓɓe e honi koɓe leydi hono Mali ndi wonde e Wagner en kono kombaji ɗi ene nguli jaww no feewi wonande noon hono hoɓɓe ɗon de Kidal ɓe wona en puɗɗima ummade o nokku o fade nokkuji goɗɗi gam moluyade e wona hen noon ene keddini hono jerminade tigui rigui e ɗiɗo kombaji hono bonɗi no feewi Burkina Faso dental leyɗele hono Europe wonde leyɗele dentude Amérique e rima noon nde ɓe mbaɗata taw kadi ko loyngo uddidde loyde toon laamu ngu uddita loyngo e wargoji temedde civil en e baɗɗi toon to ja ongo Côte d'Ivoire Guillaume Soro mennoɗo wonde kono gartiɗo kono taw kadi ko jagorɗoɗal mabɓe kanko dey o wawi arde toon to ñaame wonante kono lamorko ko hono Niger ñande amde 13 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e tati bayin ɗum noon ko kaɓen taw kadi ko umorade landa mabɓe e wawi wiide wonde ko bayyini kaɗo haala ɓe mbi noon ko fayi arde ma waw joddade e gardiɗo laamu sabborgol Abdourahmane Tiani to Guinée Conakry ñawore Moussa Dadis Camara wondude yaadiɓe mum ha hande dey ene jokki no feewi te tawno wonde koɓe mbanno toon gueɗe kamtenoto stade mo nogas e jeeta septembre e hiran ujunaji ɗiɗi e jeenayyi fuɗɗitima ñallama taw kadi ko hanki o 13 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e tati kono noon oɗo dey colonel hono taw kadi ko PV Claude PV ha hande dey ko naɗɗo e soyde o suwa taw kono yitede e ha hande e oɗo saaha mo gonɗen Rwanda soster hono mun Gemana cafarannoɗo tako on kadi ko rondajo ñawore makko noon yani to leydi hono France wondemo taw kadi ko jeeyade e crime de guerre bonnotonoɗo hirande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ko fawa ɗon e dow makko ko Madagascar fodde yimɓe sappo jon ƴamoɓe ko tawi yidde kadi ardade kono leydi ndi e jaaɓe noon gono e lundo ngo mbima ɓesgu mabɓe kadi gedduɗi ɗin wotoji poɗɗi wadde ñande 19 lewru ndu gonɗen ndu to Kenya ndo ko jonde ko yowiti toon e hattude taw koye kutorgol taw kadi ko ɗin taw kadi kono mbusuji taw kadi ko posnoji taw kadi ko weeyo windere nde ko hen joɗima toon hanki 13 lewru taw kadi ko jolal ujunaje nogas tati gam haɓade e ɗin kadi kono mbusuji kutorteɗi toon leydi hono Gabon toon dey ko laamu sabborgo ngo wimadema yuɓɓin wotteji mbaɗi arde e taw kadi ko gartoɗo hono leydi ndi e wonande kay e suɓade kay ɓen taw kadi ko saɗɗiyankoɓe mabɓe e lewru jugo ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon Ghalii Abuu ko ɗum ɗo tungguɗen e habaruji men e dongre taw koto Afrique o e wonno koye dande musidɓe moon Alassane Oumar Bocci gorko mo sanno gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andodinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodjo golle ma jooɗi peewi tena ummima dogre Afrique kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi France paɗen Emmanuel Macron kañum woni hoorejo gendi France o waɗi jillu makko to rewo leydi ndi wonnuɓe kay e oɗo saaha joni e yo leeru caggal toɓoji kewɗi ndiyam nde camnotono kanko Emmanuel Macron noon o holliri kay wonde temedde 254 commune ma mbaɗe classement taw ko catastrophe naturel o haɗani ɗon kanko Emmanuel Macron o holliri tigui wonde mawo yamiri kay jaltingol fodde 50 million taw ko haalisa euro fabade kay ɗeɗon guure jayaji taw jayaɗi taw teeɗi e nder ɗiɗon commune aji koto leydi Russie paɗen ex policier russe najo goto biyeteɗo Sergel Kaji Korko na bava ko kañuma ñaawa o taƴanama duuɓi nogas e kaso o tuma ɗon ko juuɗe makko moddude e wargo jaydi yanke biyetenoɗo Anna Polik to hayna baranoɗo guila 2006 koto leydi Palestine paɗen to 6 Jordanie occupé Palestine naɓe joyo mbara
jarama e garmi ngara ɓe mbaddanno e koninkoɓe leydi Israel e nder falde nokku biyeteɗo tul karema ene tawe to rowo Cisjordanie occupé koto leydi Israel paɗena armée leydi Israel ɓe kolliri tigui wonde ɓe tuumi wonde kay Hamas ene jogui ɓe nayi ɓe hewɓe ɓe nangi otage ɓe mofti ɗumen kayya koye nder hôpital uji tawateɗi e nder Gaza ɓe kolliri noon kamɓe koninkoɓe leydi laamu Israel ɓe kolliri tigui e nder ɓen nangaɓe otage ɓe tengtini tigui wonde debbo goto taw ko soldat woni dadiɗo ina tawe e nder ɓen ɓe Hamas naɓe nangi otage musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue netebo soje ko miñi men sehil men Saydou Abou en nangani tawi noon koto kilo dongre Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on